assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe aya meɗen hono SCTV on jettama no fewi hono no jettirton ɗo ñande foof ni ko onon goni tedduɓe onon goni moƴƴuɓe e battugol moɗon hakkillaji e nder oɗo sen meɗen SCTV Gunas e sikki ala en podani bandiraɓe ko heewi ha ene saabi ni gueɗe kewɗe kono noon hande kadi kuccitnen koto hakkillaji fof kuccirto to ganduɗa ko e nder leydi Afrique ganduɗa so wiyama SCTV Gunas en ɓattoyimo toon hakkude frontiére o caggal nde mbiytuɗen LinkedIn ko rewde toon e Kalifour ha yettade Dialadiang e rewde toon e ko ganduɗa kañum woni konakiri en jettiɓe no fewi ko wolte dawruno toon e hanki o e oɗo sa actuellement hol gañiɗo holmo gañaki ene manki labde en seeɗa en jiiɗino wadde hen invité o mo ganduɗa kañum woni Boubacar Ba ko jaaɗo toon e nder Guinée kono noon mataw o waɗi tarde seeɗa ha sahaji goɗɗi nde wonno lawol haɗane goto taw résultat ji kadi ɓeydima labde no fewi sikki ala ko ƴettude wasiya muɗum tan e huccinde e ɓeɗo ɓe ganduɗa ko kañum en goni lamɓe ardiɓe leyɗele Afrique ɓe ganduɗa ko miijiɓe wadde ko wiyete ko hono happu tataɓijo manda tataɓijo sikki ala ɗum ɗon ko hunde ganduɗa wona développore leydi saabu population o ene foti haalde hakkeji mumen firti ko ene foti waɗede droit de l'homme goto fof ne foti hokkede hakke muɗum nde wonno koko renda goto jeeyani so tawi a heeɓi jooɗade e leydi maɗa ko foti no duuɓi sappo so fawi an poɗɗa ko yaade kadi yimɓe ƴeewa mo cuɓi so tawi woni an kay hay sa moƴƴini ni aɗa foti yaade goɗɗo kadi wawa arde saabu ko moƴƴinɗa ko andirte koma giwa goɗɗo ara ɗum noon wadde troisiéme mandat ɗum ko lebtude ɓiɓɓe leydi ko lebtude population o ɗum noon en mbasi ɗum dendagal mo ganduɗa ko africain e nder leydi muɗum so tawi yiide leydi muɗum ene wonno point gadano ko woppude wiide ene waɗa troisiéme mandat sikki ala en beltima hen no fewi noon to no puɗɗi nanirde résultat ji ɗini en manki noon labtande en no mbiɗenima en garto hen inchallah e jewte meɗen goɗɗe so tawi Allah fodi inchallahu taala oɗo toon noon mbiɗen ni ko wasi huccinde tan wasiyaji meɗen ene gasi taw wonto jeeɓerɗen ne gasi kadi taw wonto en jottaki taw kono to juttuɗen ɗo eɗen ñaagui yo yettinan en to jiɗɗe yettade to gam kamɓe foof ɓe mbawa nande ɗum toon saabu ko ɗum nafoore meɗen men vraiment ko ɗum hunde ganduɗa ko fonde yewtidede saabu wonɓe ganduɗa ine beelema e lawol ma gadogol hoɓe ganduɗa ine pewna ha to sakkitto bonna so tawi kadi a daari kamɓe soɓe jiiɗi lamade eɓe gandi caɗele men ko ɓuuri hewde ko soɓe gaari e meɗen ɓe kalanta en ko caɗele meɗen ha mbiyen oɗo kam so jooɗima ene gasa enen ceerten e laabi bonɗi ene gasa ceerten e deyɗi ɓeɓɗi ene gasa ceerten e beeli e laabi ene gasa ceerten e manquede ndiyam e coppiraji courant kono nde wonno ɓe gandi caɗele meɗen ɓe gandiri ɗo noon haɓe naftoro ɗum haɓe mbawa haalde caɗele ɗe ɗon ɗo ɓe cohli e men koɓe cohli e men ko haɓe keeɓa e men koɓe cohli e men ko ɓe kaala caɗele ɗe ha ɓe keeɓa ɗum ha mbiyen oɗo kam ne andi caɗele meɗen so tawi en mbaɗani oɗo ko wi ko ma waɗan en ko wi ko ɓuɓɓe en hewde jaa firte aadiji mumen ɗum noon ko wadde dendagal africain ji ɗi on ɗon tolno en jii yimɓe no ñafurini e nattude e politique e wasiyade kadi population ngaji ɗi nde wonno ko foof wallodirta nde feewa so tawi en mbi foof en goppu ɗum e juuɗe gouvernement wawata fewde goto foof ne wodiri foti hettude hunde foof wasa fadirede laamu hande sa daari gokkiram mi yeru tan koye leydam nokkuji kewɗi kala to jaltuɗa jiita ko mawɓe ene jooɗi e beddaji ene joue cokkiji ene kaala laamu wallani population ne gollani so tawi hunde foof accama e laamu wonko wawi wadde wonko wawa wadde so tawi a yigganama keeci ma wat feere jiggana hoore ma reedu ma kono jooɗa tan ne wiye laamu wallani guiriɗe wadde grillation e haalde haalaji bonɗi konguɗi bonɗi ɗum ene weeɓi on ko ɓuri ɗum sattude goto fof e ummo daro golla fewna fodde muɗum fewna nokku muɗum fewna to muɗum ko ɗonne kadi dendagal ɓe ganduɗa ko limiteɓe milliardaire uji meɗen ha e alɓuɓe meɗen ɓenne kadi yo daaro mbawa wallodirde laamu leyɗele meɗen ɓamto ngaaluji meɗen guɓɓito ala fof ko haɗi ɗum ɓamtade sona goto fof ñofde junggo mum ene wiye laamu wallani e oɗo dernier siècle to jarten ɗo hakkillaji hewɓe hakkillaji population ngaji kewɗi bittori koye laamu wallani laamu waɗani ni laamu waɗani gani woɓɓe ne hawni taw lamɓe hewɓe ndewi ɗon jiiya toɓa tan gara ine kaala lamɗo ga toɓi to ƴiwni
on ko ganduɗa ene yurmini hay haalde ni ndeysaan mataw ko noon tan enen kadi wona ganda mi adda en haalde ko tesko e men tan ko hunde ganduɗa ko fof foti wallodirde hen ko nini kadi mo ganduɗa ko hono mawɗo Malik Bayal en jii ɓen ɗon ɓen golle mbaɗni goto fof so waɗini hono noon ko noon kadi hono Saydou Kane mo Nioro ɓeɗo fof ko darniɓe guelliji mumen wadde so goɗɗo waɗi hono noon goɗɗo waɗi hono noon so ɓooyi tan fottat ma en nattu yoolade ɗi geeƴuji ma en nattu yaade ɗen leyɗele mettude eɗen diwe eɗen didde eɗen elle enen to men ga wona ga ɓe guuri ɗum ɗon vraiment ko jewte gasni ɗum noon garɗon ko wadde remercier résultat ji puɗɗen nande toon to Guinée Konakiri kono noon ɗo no gasan taw ma en garta ɗo e bismaji Boubacar Ba inchallahu taala ɗum noon ko noon tigui en jetti tan bandiraɓe ganduɗa ko dendagal suivre ɓen e oɗo saaha wattuɓe meɗen hakkillaji eɗen jetta hen ɓe bandiraɓe meɗen ɓe ganduɗa ko holliɓe ɓe mbatta men hakkillaji e kala saaha mo ganduɗa kañum woni mawɗo Amadou Tidiane Gueye ha toon to leydi Côte d'Ivoire Abidjan mo watti hakkillaji ko gollete e nder sene he ko noon kadi e mawɗo bewɗo e basal mo ganduɗa ko directeur de programme nonne kadi mawɗo Bassirou Sow ene wondi o mo ganduɗa kañum woni funere kayeto kada bi walla wiya Abdoul Gueye ɓen fof kolliti ene mbatti hakkillaji ko watte ko e nder sene ko ɗon kadi en calmini Codé Diallo Arouna Aliou Diallo kanko kadi kam fof kolliri e mbatti hakkillaji mum sene vraiment ko kamɓe goni abonné uji ɗi o mo ganduɗa kañum Ousmane Coulibaly e mbawa yejjidde mo no fewi machallah en calminimo no fewi en jettimo no fewi machallah tabarakallah en jetti bandiraɓe foof en jetti hono karallo men o hono Mansour Diallo ko karallo dévote mo ganduɗa ko centre ko dévote firtata ko jannanaɗo bawɗo ko waɗata ko inchallah kala to jaren omo wakkili yadere meɗen ko omo darni SDTV Gounass en ngala mbiydu makko yo Allah yemo Mansour Diallo Allah jarama ha saaji goɗɗi kadi so guene fadima en garta ɗo e numéro goɗɗo inchallahu taala Korsantine ñaago yiɗi keɓtinɗa Africa men nana yilo jam Africa men nana ñaago jam gila nden na joni ko en wona Africa men nana soyno jam Africa men nana duwo jam gila nden na joni ko ɗum sohlaɗo wonjo humto jam olo werto juuɗe amin ñaago ummo daro woto ladde ɓesgu ma heɓa sago ko ji hankkadi hande yoni jam